O nunɗay, o laaɓay, ko yo wakkilo haa tawa o wurnay hoore makko, wureere makko nden fatanay hoore makko. Si goɗɗo fatinaniima wureere maa nden, ko haala makko kan wowlataa. Ko ɗum waɗi wakkilaare no jeyaa e teemo. Sabu a waawataa nafude communauté on a wonaali wakkiliiɗo. Du'aaji tati si du'aama, wota jaɓu aamiin. Yo Allah follo, ta wii aamiina, ɗum watta abadan. Allah ta en maayu, ta wii aamiina. Allah yo puyɗo gaynu haaju, ta wii aamiina. Puyɗo o gaynataa haaju. Allah tabaaraka wa taala wii, "I'malu, fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Wakkile gollon, Allah no sutii ko golloton kon. Nelaaɗo no du'anii golle mon ɗen. Julɓe ɓen kadi, newinor ngel ma wo wi'ay albarka ka. Ko yo tigi woni nafoowo, "Khayrukum anfa'ukum linnas." Ko ɓuri moƴƴude e mooɗon ko ɓurɗo nafude yimɓe ɓen woo, ko o ɓuri moƴƴude ka Allah tabaaraka wa taala. Karamokoojo ñande goo Sierra Leone, menen ara ko min paykoy ɓuri nin, ɓe waajaade ɓay ngurndan ɗan ko ɓuri kon ko ton on tigi waɗi. Ceerno on ɗo waajaade ɗon e juulirde, miɗo maanditi juulirde nden haa hannde, juulirde nden no ka wiyetee Sanda Street. Ceerno on no waajaade tawi ko fii sigareeti. Ɓe wonno waajaade, ɓe ñaaɗi non. Min koye maɓɓe fayda mi kopiino piiji buy, mi winndin maani, mi ɓayani ɓe janngude ɗo ka école. Hiɓe ñaaɗi non fii sigareeti on. Tun musiɗɗo meɗen patronjo addoowo sigareeji wiyeteeɗi Five Five ɗin Sierra Leone naati. Si nanooɓe créole no ɗo, mi wowlana ɓe on no wowlirde non. Ɓe inni cigarette andi baɗo. Cigarette ɗum no boni de, no hulɓini de. When you smoke am, you dey burn. Si a fiimi, a sumay goy. When you sell am, you dey burn. Si a yeeyi, a sumay goy. Andi si a yeeyi, si a fiimi, a sumay. Si a yeeyi, a sumay. Tun patronjo addoowo Five Five on naati. Ɓen wi'i yo ruɗɗu jooɗo. Tun o hayni ɗo inni, "Yes, na mi see cigarette bad o. Pass that one wey dey call Five Five, e better." Wo hiɗi boni few sigareeti moƴƴaa, si naa ɗiya wiyeteeɗi Five Five. Ɗin ɗon no sitta. Patron mo maynani ɗum, ɓe salmini ɗon, ɓe ƴetti baɗe maɓɓe ɗen, ɓe hay si mi neeɓi ɗon, bonnana yo ceerno diina makko. Ɓe yeeƴi acci mo ɗon. Tefoyaa non jaka, hiɓe hoɗi nokku goo Mountain Court. Hiɓe ɗon e suudu, ka ɓe woni ɗon, ko on jon ɗin sigareetiiji ɗon jeyi suudu ndun, ɓe alaa yoɓude luwaasi. On anndi, si en warri non, en jaasay. Kala, kullu man yatakaffaf ala nas, kala fawotooɗo yimɓe ɓen, accira hoore mum yimɓe ɓen, o jaasay. Konngol makko rinɗataa, kanko tigi o rinɗataa. Ko ɗum wiyetee l'esclavage moral. On tigi wonay maccuɗo jiyaaɗo, maanaa haqqil maa ki wonay e juuɗe goɗɗo. En jaɓu ɗum. Mo bee ko yo wakkilo. Si en waɗii ɗum kadi, en fow en alɗay. Sabu 100 si sutike marɗo gooto ɗo, patronjo gooto ɗo, mo bee si heɓay paɗal ko ɗon, mo heɓay tuuba ko ɗon, mo heɓay dolekke ko ɗon, mo waaloto ko ɗon, si lewru maayi si yoɓay ko ɗon. Ñamaale si on tigi ñawloyke ko ɓe yoɓitanta mo 100. On 100 ɗon fow ka woni ɗirde ɗon. Ngen horoto ka nge horotaako. Nge horoto. Si on 100 ɗon fow heɓoyi ka ɓira, ɓiretenoo nge ngen, nge fayay. Hay marɓe ɓen jawle ɗen ɓeydoto. So yii yimɓe buy ronku elan no heɓira goɗɗum, wonaa baasal ngal tun, ko ko tawi kon yimɓe ɓen no jogii ko wiyetee kon attawakulu wa takaffufu. Hoolorgol goɗɗo, yani hooloro Allah hara gollataa, yongito e yimɓe ɓen. Sabu kala hoolorɗo Allah tawa o memataa, o fawoto jooni e yimɓe ɓen. Jooni non, musidal fof suto aaden gooto. O yiyay ɗo enen, a jokkereeji men en ɗan. Jeenayo no ƴeewi haa 504 heewi, ari denna bo kolaakiri ɗo. Ɓen fof ko ari ɓe ɓeyi. Hara ɓe addori kaaba hoy ni, haɓɓa ko e ni seeɗa ni jota. Kilo 2 ma 3 kaaba. Ɓe fof ɓe ara yoɓanteeɓe paasi. Si ɓe hootay kadi ko yoɓanteeɓe paasi, ko fanndeteeɓe. Si ɓeyngu ma falji ñaami ɗon ɓannanaari ɓe ñaama, ɓe yaha ɓe bonna innde makko. Si an kon ko waɗanɗaa ɓe ɗon fof, ɓe fottoy goɗɗo hokki ɓe semmi, si ɓe hooti ɓe mantoya on, ɓen na an a hokkata, on ko paasi tun yoɓaniɗaa. Enen a sikkude 150 000 fois deux, ɗum no weli heɓude aller-retour. Nokkeeli goo e nder Fuuta ko 500 000 aller-retour. Nokkeeli goo ko 600 000. O waawi yoɓande on, on jeenayo paasi. On hewtii ɗo, on fokkitii kadi on jeenayo. Si o heɓaali ko jonna on, onon ko honɗum addanɗon mo? Maa ko nanetee sukaaɓe no mooɓi ka quartierji no saggini ataya. No heewi ɗum gararu no mari kaalis, kono ɗum moƴƴaa, an hiɗa moƴƴi. Ɗum gararu no mari jawdi, kono ɗum nafataa goɗɗo, an ko jelo nafuɗaa. consommateur. Ko ɓen jooɗto lappa gila 8 heures haa e 20 heures, ataya cippina. Wiya bon, a ndaara no jooni no hewtiroy, haade ronki yaɗa yara ka vidéo club. An yiɗa hakkunde ataya e vidéo club. Mata tabni qasran. On tuma darnata koore ka koyɗol. Mi waalto hoyɗa bimbi finayna. Ye, hanki aɗa hoyɗi grand. Hanki mi hoyɗi miɗo soodi lambanji fof. A soodata hay mangoy, ɓay ko a fuyɗo. Naam. Jooɗo ɗo yara grand, jiɗa grand. No ndunngiraaru amen no mari kaalisi. Kono ngun, ari no tampi ɗo haa no wendi. O waɗata o, o nafata goɗɗo. An ko ɗum nafirɗa mo. Wallahi, Lagine fof no tampi, ko ɓuri tampude Lagine ɓe rewɓe tato. Rewɓe Lagine ɓen no tampi. Marɓe Lagine ɓen no tampi, mawɓe Lagine ɓen no tampi. Ɓe tato no tampi moƴƴa. Ndaaru, moƴƴinooɓe ɓen ko mawɓe ɓe rewata, bonnooɓe Lagine ɓen ko mawɓe ɓe rewata. Moƴƴinooɓe, bonnooɓe fof utilisé mawɓe. Ko min wiide rewɓe Lagine ɓen no tampi, si communauté on, nation on so woni pauvre, e rewɓe ɓen ko ɓe faible, ɓe wona e plus pauvre. Ko ɗum addi yo debbo ɗaɓɓu ɗo visa fii doginegol taxi walla Amérique. On faami? O finansa ɗo buuɗi ɓuy coggu parcelle, o heɓa ɗo visa fii yo dogine taxi walla. Hade o dogina ngal Conakry. Ko ngal ben makko dogini haa maayi, so daari tummol leydi. O ara yo tokko ɗon. Ko ɗon tokkagol e baasa. No gasa so doginoy taxi wal to, duuɓi ɗiɗi tati, o darnay ga village mo on naange. Ko ɗum naɓi mo. Ko ɗum woni yanngude rewɓe men ɓen. Hay ɗi pirogji, ɗi batooji ko woni ɗi yoolaade ka migration clandestine ɗo, hara rewɓe no toon, ko ngal baasal. Ɓe duwanoo ka yanngaade. Si worɓe ɓen no alɗunoo, hara kelɗunoo, ngurndan ɗan no moƴƴunoo, rewɓe ɓen yanngotaako. On taway sonnaajo on ko woofonde. Ko yo won nokku gootun e nder vitre ko tinte. Maanaa himo hakkunde danki kin e fauteuil on e argol ka balcon wugginoo ɗo wi'a, "Alhamdulillah, aɗa ƴettu hendu yaasi seeɗa, naata." E si boobo no toon muyningol, danko. Kono so a yii debbo yaltoowo, rewɓe Lagine ɓe yalta e 3, so yehii 36, so a yettii 36 e 3 heures, a sikkay ko 16 heures Madina. Rewɓe no derda e saakuuji haa ko bantara e ɗuma. Jongalle ko ɗo kadi no woodi kadi, ɓe rewɓe yanngotooɓe noon kadi, si marii ɓe wujjee kadi. Ɓe wujja rewɓe maɓɓe. Ɓay ko mi nani koy, o émission no ɗo, mi anndaa si ko buntunji ɓe innata mo. Ɓe yewta ka radio toon, ɓay ko journaliste ɓe ɓen ƴettanta en ko suɓii kon kala e koyɗe yimɓe. Debbo goo noddoy ɗo, wiya, "Hannde noon ko memuɗo ɓe jongalle ɓe, kono no moƴƴi haa." On waajo, on yettoɓe kadi fii wujjugol ngol kadi, ɓe wujjay. Menen mi yaha, mi yeeya haa ko bantara e taku e piiji e liƴƴi. Ɓe ara no waali no kuyɗi ka cuuɗi, si min ari kadi min mari ɓe wujja. Wonii ni, ɗimmoojo amen ɗo moodi makko no wujji mo 3 millions. Mais ko ɓay gorko on ko kuyɗo ka. Sinaa ɗum o sonnaajo haanaano yaltude fii yanga ko. Ko yo won ka suudu, o fawte, o danke. Islam ko ɗum wi, "Wa qarna fi buyutikunna", ko ɗum ka nder cuuɗi. Ko waɗi ɓe ka yaasi, ko ngurndan ɗan. Woni moƴƴa ka nder cuuɗi. Sa fotti e ñemetewal, ka rond-point hingal ƴaaɓaade goudron, ya anndu Seltox no pompa ka suudu ma ka magasin. Na ɗum haaju ñemete alaa ka Carrefour. Ɓay ngal anndi ngal maayo. Donc, sa yii rewɓe ɓen ka hoore laawi, a yii ɓe ka yanngorɗe, ko ɓay cuuɗi ɗin tigi tigi on moƴƴa, nder ton wela. Ko hikki ɗon e tampuɓe Lagine ɓen ko marɓe ɓen. Ñamaale ɗe yoɓitataake e détournement ji. Marɓe Lagine ɓen ko détournetee kon. Mi anndaa nokku goo. Est-ce que a anndi wano min mi goɗɗo goo wii lan, e huwondirɗo yanngiiɗo Sénégal moƴƴa. O wii Sénégal taw nde patron jo no ƴetta buuɗu mum 5000 dollars taw o watta e juuɗe ma, haray hiɗa naadani mo 10 000 dollars. Ɗin ɗon tawno ka compte makko. O jonni noon 5000, ya yaw débrouilloɗaa. Enen noon Lagine ɗon anndi wiyeede patron ɓe Lagine ɓe no wuddi fof, ɓe ƴetta jawdi jonna ɗo goɗɗo ka, ɓe na golloy ka, ɓe waɗay ka ɓe watta. Wallahi ɓe waɗa. Goɓɓe goo yeetike men ɗo wo hitaande wootere ɗo calcula ɗo, tawi détournement ko waɗi kon ka marché, c'était dans les 15 milliards. Woni ka marché détournement ji. Hakkunde joganaaɗo 100 millions, 200 millions, so hawtiri, a memo e 15 milliards. Jooni noon ko ɗe jawle wonɗen gollitirɗe, ko ɗe wurni en, ko ɗe moƴƴinirten diina men ka. Si ɗe bonnaama, donc no jeyaa e devoir julɗo on wallitagol no jawle ɗen hiwiree. Jawle ko leydi ndin mari kon ko yo hiwe, wonaa yo jawle ɗen bonne. Leydi, jawle communauté on ko yo hiwe, wonaa yo ɗe bonne. Wota marɗo jonne e ko o mari ko yaa gollitiɗoy, yaha bonna. Menen men waddi e goɗɗo goɗɗum ko hawni, meɗen darnude juulirde, ɓay mi wowlataa innde makko ɗo. Meɗen darnude juulirde, kamɓe ɗen no gasa buy no humpiti fii mayre, oogirde Malal, miskiɗo oogirde Malal. Fewndo ɗo ni min waɗi deuxième dalle on. Lillahi alhamdu. Si ko min tun nu harayno ko e koyɗe, kono jamaa no woni ko golla. Meɗen gollude ɗe. Musidɗo meɗen goo yiidoyi suka goo wi'i wo Oustaz Abdallah no fuɗɗii ɗaa juulirde, haray meɗen faala yo wallito de ɓay Allah no yami feere. Oya ko ɗon ƴawni 3 millions direct. O gaari haa mo ko yabbe lam dari. O udditi boîte à lettres on, o jonni mo 3 millions. O ñaami ɗi tan. O ñaami ɗi. On faami? Suka ƴetti buuɗi Amérique, walla Europe, o jonni ɗo ben makko en ɗo, ko ɓe leydi ndin heɓike, mo faalaa fuɗɗagol golle ɗen, yo ɗiɗo wonu gaa taw haa wara. Mawɓe ƴetti ɗi jombo e jiwu ngol, on tanta maɓɓe. Simantiri. Ɓe fotti e jiwu ngun kare fof ɗo, ɓe yonni e makko haa, ɓe jombiri ko buuɗi ɓiɗɗo maɓɓe on. Ɓay ari ɓe ni, sa tuggi lam fii buuɗi, mi heɓe si heɓuɗaa goɗɗum. Mi heɓu ma si heɓuɗaa goɗɗum. Ko goonga, anta wa maaluka li abika. Kono non nayi laawol bonnugol. Mawɗo ronkuɗo mo adna mum lanni jombugol jiwu ngol on taaniraawo mum. Ɗum ko puyndan non, ko bonnere jawdi non. Puisque o heɓataa e makko ko faalaa kon, emo faalaa hecciɗude, o hecciɗataa hannde kadi. Jiwo on kadi faalete kadi kecco, o heɓataa ɗum e mawɗo on, ko ɗum woni ɗon, haray hannde kadi mo siiɓaade ɓay ko no woodi ko ñaame. O jokka ɗum ɗon, o fanka. Ɗum waɗi ɗen dewle ɗon ko du'orte ko Allahumma beyraawo faayi. Allahumma ɓayri faayi, no ɓe jebbiroy wo jooni. Faami, beyra faayi. Donc yimɓe ɓe bonnay jawdi. Yimɓe men ɓen, enen en heɓay kono en bonnay. Ɓay men noddi musidɗo on, men inni, miɗo yaha tun ñande goo suka on inni, Oustaz, enen, ɗon nangi ɗo waɗe golle ɗo, hanno haala non lan hiɗen yiida. Inni wallahi mi anndaano, e hiɗen jogii wa maaɗa hino ɗo, miɗo anndu ma non. O wi'a miɗo ɗo fii yeeso si waɗum ko fewndi wo haray. Mi jonnuno woɓɓe ɗo, kaarijo ɗo 3 millions, inchallah, si ndu ɗo lewru maayi, mi adda e chargement gooto njaare. Min ne awa on jaaraama. Haray yo Allah winndan on baraaji. Anndi sa yewtiri non goɗɗo fii ko jonnuɗaa, o du'anaaki hendi ɗo, yo anndu ko problème woni yahoyde. Allah yo Allah yoɓe ko ɓuri moƴƴude, yo Allah winndu baraaji. Wiyaaka hendi ɗon, Allah yo Allah winndan mo kan kadi baraaji. Holli hewtaari. Min aroyi, min mooɓi Yette Jallo e dow, min inni ko on waawi fii ɗum. O inni wo e min tan finnan ko buuɗi Allah mi ñaami, ko Allah jeyi juuɗe daaje ɗe. Min geldi ɗon haa goɗɗo goo kala bante jooni, accee mi jaabo o. Ko buuɗi Allah ñaamuɗaa, jiyaaɓe Allah ɓen hetta e buuɗi Allah ɗin. A ñaami ko Allah jeyi kon. Mo ñaami ko gouvernement on jeyi ɗo kon. Ha, CREF on hettay ka. Awa CREF on no ɗo julɓe ɓe, min hettay ko Allah jeyi kon. Yaha, ɗum hettori fayda no ɗuuɗirta nafa. Ko e watta, ɗum fof ko bonnere non. Puisque si o ƴetti ɗin ɗon jooni, o senndi ɗi e haaju makko. Mo ñawliɗaa goɗɗo 200 000, himo fuɗɗinoo ƴamde jiwu, mo naɓi ɗon 500 000, o saakitii ɗi. Anndi hay nokku ɗi nafaari, ko wiyetee global, kon ka. Si ɗi yawno ka juulirde ɗon tun, batte majji yiyete non. Ɗum ko naw'un min at-tabzir, ko noone bonnugol jawdi. E naatugol e nder entreprise walla projet neɗɗo marɗo, golliɗon ɗon, o yaha waɗa calcul tawa ko bonnanɗaa mo kon no ɗuuɗi ɓuri ko naadanɗaa mo kon. Nelaaɗo sallam maaki, "Nahaytukum an ida'atil mal." Mi reeni, mi rentinii on e yeebugol, bonnugol jawdi. Idan, haray e baŋŋe piiji waɗɗiiɗi ɗin, mi aray ka résumé, fii en heɓu nokku ka darotoɗen, en anndi ko woni devoir on kon, en anndi ko woni julɗo on kon, en anndi ko woni communauté kon. En anndi wonde tottugol haqqeeji ɗin ko ko waɗɗii. Tottugol haqqeeji ɗin ko ko waɗɗii e daande goɗɗo. Si tawi ko julɓe ɓen, hiɗa jogii haqqe maɓɓe, ko yo a jonnitu. Si tawi ko yimɓe leydi maa ndin, julɗo e keefeero, hiɗa jogii haqqe maɓɓe, jonnitu. Ko woni han e keefeero on, on senndataa, on kafataa ko si tawi ka aspect religieuse, ka diina. Si ari ka diina ɗon, Qur'aana wiino en, "Lakum diinukum waliya diini." Jokku diina maa kan, mi jokka diina an kan. Ko heddii kon ko wiyetee droit de citoyenneté kon fof on sennday, an e makko. So on arii ka diina, kanko mo wonaa julɗo on, o alaa geɓal, on tuma a pottinay mo. Ko ɗum Nelaaɗo sallam maaki, "La yarisul kafirul muslima." Keefeero ronataa julɗo. Keefeero ronataa julɗo. Neɗɗo kadi ronataa mo o wari, hay si ko ben makko o wari. Si ɓiɗɗo wari baaba, o ronataa mo fii ko ben makko. Ɓay o wari, ko o wari kon, hajabahul qatl anil miras. Ko o wari ben makko kon heedii mo e ronugol ngol. Idan, si aroyi e ɗin ɗon, haray keefeero on pottike. Kono si tawi ɗon kawtidi ko yo a moƴƴo e makko, Mi arta ɓaawo, hari naane miɗo yewde fii Abdullah ibn Mubarak, ko innde nde tun mi janti ka, mi naataali e nder qissa on. Abdullah ibn Mubarak mo wuuridi Alyahudaajo. O Alyahudaajo ko neɗɗo marnooɗo feere, kono o perdiijo, no anndi ko ɓuri yurmude, ko nayeejo, e lanɗo folliiɗo, e jon jawdi perduɗo. Ɓe no yurmi koy. Anndunooɗo ko muusata ɗum, si yejjitii ka muusirta ɗum no yurmi. Ɓe tato no anndi ko muusata ɓe, kecco, e lanɗo, e jon jawdi ka. Si ɗum ɗo iwi, neɗɗo o haray yurmi, nayeejo o yurmi, ɓay o nawyi, perduɗo on, jon jawdi o yurmi, saanga o perdi, lanɗo yurmi, saanga o folli. Saanga o folli. So yii ka lanɗo waɗa coup d'état, joɗɗina waɗuɓe coup d'état ɓen no yewta e hoore makko, on taway ko wiyetee kon waylitagol laamu no yewti. Ko ɗum wiyetee zullun ba'da izzin. Yaasere ɓaawo teddungal. Oo ɗoo Alyahudaajo, ɓay galère nanngii mo, mo mari galle yeɗɗuɗe, o noddi démarcheur ɓe ɓen, o wi'i yo ɓe yeeyan mo galle ɗen. Démarcheur jo goo ari ka Abdullah ibn Mubarak, anndi ko cernoojo, kono ko jon jawdi. O wi'i, "Yabnal Mubarak." O wi'i, "Jaraka al-yahudi yabi'u darahu." Kawtal ma o Alyahudaajo eno yeeyde galle makko ɗen. Abdullah Mubarak inni, "Kawtal jan hombo?" O wi'i, "Alladhi bi jiwarika." Abdullah Mubarak inni, "E, o kawtal lan lorruɗo lan tampini lan. Oya o accay haa jemma hara cerno on no juulude, o yalta, o kella, o yima, o ama." Faami. O ƴetta di'e ñolɗe, o bugo ka laawol. Cerno yaarata ɗon subaka. O lorri Abdullah Mubarak haa Alla jarribori mo baasal. O faalaa yeeytude galle ɗen, démarcheur ɓen humpiti ɗum Abdullah Mubarak. Abdullah Mubarak inni, "Hollindire lan e makko." Ɓe addoyi Alyahudaajo. Ibn Mubarak maaki, "Ene voisin, pourquoi wonɗon yeeyirande galle mon ɗen?" Oya wi'i, "Ko galère heɓi lan." O wi'i, "Sobba alayya ma'u rajul." Ndiyan tuunuɗan hibbii lan. O wi'i, "Idan, kam tabi'u dar, ko jelu wonɗaa yeeyde galle ɗen?" Oya wowli prix on. Abdullah ibn Mubarak inni, "Ene, sa heɓii coggu ɗe galle ɗo, o prix mo waɗɗaa ɗo, a firta yeeygol galle ɗen?" Oya inni, "Hii, miɗo yaade mi yoɓita ñamaale an ɗen fop, kala mo mi ñawli, jawle yimɓe no ƴawi lan, ɓaawo ɗum mi ƴetta ɓeynguure an nden mi hoota ka fulawa, mi wonoya ka fulawa." Abdullah Mubarak inni, "E, koy paykoy ma heɓaa koy Madina ka saare ɗo, ɓe waawi wonde ka baadiya, ka fulaso." O wi'a, "Ɓe tampay ɗon haa ɓe wowta." Abdullah Mubarak inni, "Ta Allah tampin ɓeynguure ma nden ɓaawo hettaare." Oya wi'a, "Amina." Abdullah Mubarak inni, "Addoy seedeeɓe ɓen." O addoy ko seeditanoo mo. Abdullah Mubarak inni, "An démarcheur jo on e Allah, ko onon woni seedeeɓe ɓen." O yahi ka suudu makko, o yaltinoyi coggu galle ɗen, prix on deux fois, laabi ɗiɗi. Jooni, jonne misal, oya no yeeyde galle ɗen 100 millions. On 100 millions ko ko yoɓitiroya ñamaale, o luttirta ko o fuɗɗitora, o hoota ka fulawa. Abdullah Mubarak artiroyi 200 millions. Oya ƴetti 100 millions, o wi, "Ko ɗum ɗo mi waɗi prix on." Ibnu Mubarak inni, "Fawɗi ɗo ɗon kadi. A holli lan ko yeeyirta galle ɗen ko fii ya yoɓitu ñamaale. Sa gayni yoɓtude ñamaale, o ɗo 100 ɗo, a fuɗɗoray o ɗo business ma on kadi, bela jo situation ma on artay kadi normal." Est-ce que en nani nde yewtere? Si laaɓaari mi filloto haa laaɓa. Si tawi laaɓaari mi wowlay haa nano. Laaɓi, laaɓi ka? 100 millions on jooni ko coggu galle ɗen, ko yoɓitira ñamaale e piiji problème ji jokkuɗi mo. Oya 100 millions ko hoore manan kun ko fuɗɗitora. Oya wi'a, "Habo mi addoya coggu kaydiiji suudu ndun." Ibnu Mubarak inni, "Oy. Kaydiiji suudu wo, coggu suudu wo, fow mi okkii ma." On anndi ɗo jaka o soodaali galle ɗen, min sikkuno ka fuɗɗoode o soodi ka. Ko suudu ndun kadi jaka o accidii mo ndu e oya. O wi'i, "Ɗum ɗa yonay ko yoɓitirɗaa ñamaale ɗen, ɗum ɗa yonay ko fuɗɗitoroɗaa business, wota iw ka galle ma kadi, sinaa ɗum luwaasi ñaamoya e hoore manankun ma on." Won ɗon. Oya ndaari Abdullah ibn Mubarak, annditi ko o añi lislaamu e julɗo kon e ko watta mo kon. O wi'i, "Jogii ɗi buuɗi taw." O ari ka ɓeynguure makko, o wi'i, "Wallahi, nahnu fajara." Enen koye mbonɓe. O wi'i, "Iltaqaytu ma muslimin fa ahsana ilayya ihsanan la ansahu ila qiyami sa'a." O wi'i, "Mi hawri e julɗo, o moƴƴike am moƴƴere, mi yejjitataa nden haa ñande." Tun ɓeyngu makko inni, "Julɗo hombo?" Ara ko Abdullah ibn Mubarak, anndi si goɗɗo moƴƴi ara no anndi. O inni on. O wi'i mi yehi yeeyugol mo galle ɗen, o waɗi coggu galle ɗen laabi ɗiɗi e galle ɗen o watti e juuɗe men. O yano no mari ɓeynguure moƴƴa non. O wi'i mi ari yewtagol on ɗum, mi yaha mi adda buuɗi ɗin. Tun paykun makko tosogu ngo inni, "Baaba, terti fii ɗin buuɗi taw. Ko honɗum jaabiɗaa o ɓay o waɗanii en nde moƴƴere?" Tosogu ngun. Oya wi'i, "Shakartuhu wa da'awtu lahu." Mi wi'i mo merci, après mi du'anii mo. Paykun ko inni, "La yakfi." Ɗum yonataa. C'est pas suffisant. O inni, "Ko ɗum wonta suffisant?" O wi'i, "An wo, neene wo, siina neene wo, yaaye wo, bappa wo, koto wo, linti haa yewti mo kanko boobun kun." O wi'i, "Min wo, fal kullu fil islam." En fof ko en naati islam. Direct. En alaa choix. Sifa nde ɗo moƴƴere accata keefera. O wi'a feƴƴe, mbaale, fof jokki mo ɓe ari, fa dakhalul islam. Ɓe ɓuri 30 yimɓe, ɓe naati islam sabu honɗum? Moƴƴuki Ibnul Mubarak. On anndi en waawi haa non. Oɗon anndi sahaaba en, ka moƴƴuki hakkunde maɓɓe, wallahi. En Antakiya no jogii riwaya, ko filli, wiyetee Riwayatul Antakiya, o wi'i wonde ɓe fottuno Madina ka galle Abdullah ibnu Abu Musa al-Ash'ari, kiikiiɗe ɓe hiira. Ɓay ɓe hiiri kamɓe sahaaba ɓe wano ɓe jeeɗiɗo maa jeenayo. Ɓe hiiri haa ondi. Ɓay ɓe hiiri haa ondi, o wi'i, "E accee ɓeyngu an no moƴƴinanno en ɗo ko hirtoren si seeɗa." Ɓe addoyi ko wiyetee wano riz gras ni, no defirtee wa riz gras, no waɗa sarid, maanaa no waɗa, honno wiyetee sauce. Ngawri ndin no defaa, ndi waɗa sauce. Kono ko huyre wootere woni ka sauce. Ɗum non maafira plat on. Sahaaba ɓe ɓannanaa. Ɓay ɓe ɓannanaama, mo ɓe maɓɓe ni, "Ceerno kaari, ƴettu teewu ngun, heɓen non no ñaamire." O yena on wata ƴettude, no gasa kaari no hatonjini e huyre nde ɓuri lanni. O yena kaari no hatonjini e huyre nde ɓuri lanni. Tawi hay gooto e maɓɓe wakkilaaki ƴettugol nden huyre wootere ɗo. Ɓe haldi jooni, jooɗoɗen ɗo haa niɓɓa, ñaamen ka nder niwre. Kala hawruɗo e mayre, haray en yarlanike mo nde. Oɗon faamude? Ɓe woni ɗon haa niɓɓi, ɓe ɗannini lampu on ka nder suudu ton, ɓe jooɗii ñaamugol, ɓe ñaami haa ɓe gayni. Ɓay ɓe gaynii few, ɓe ɓirti haa laaɓi pos. No anndirɗon non ka sunna. Ɓe ɓirti haa laaɓi pos, ɓe sooɗii, ɓe waynitii, ɓe yehi. Jon galle ɗen huɓɓini lampu on kun argol pottina miran on, o tawi huyre nden ka hakkunde miran. Faamude moƴƴa? Huyre nden no ka hakkunde miran. O wi'i, "Rahimallahu ashaba rasulillah, addabahum fa qabilu." O wi'i, "Allah yurmin ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo, Nelaaɗo ne'ii ɓe, ɓe jaɓii needi ndin." Ɗum tarbiyatu rasul. Ko ɓe needi Nelaaɗo, needi ndin nangi. On anndi ɗon, nokku ɗo wo haa hayru e huyre nden wo, o wi'ay ko kaari ɓuri handude e mayre, duñana kaari. On ɗon kadi duña nde, ko ɗum waɗi ɓe fof ɓe ñaami, mo ɓe no sikka oya ñaamii nde, ɓe sooɗii, ɓe immii ka niwre, ɓe hooti, ɓe anndaa ɓe accii ɗon huyre nden. Hay gooto e maɓɓe ñaamaali. Mo ɓe no yiɗani oya huyre nden. En faami ɗum ka? Ɓe nganndi fii mbala gala busal kadi. Madina ngal Seydina Umar ittunoo sadaka, o neldi goɗɗo. On ɗon kadi neldi goɗɗo. Jonnaaɗo o wi'a, "Kaari ɓuri handude e am fii teewu. Kaari ɓuri handude e teewu diini lam min." Ko e alansaraa ngal hewtiti ka Seydina Umar kadi, tawi ngal fof ngal woni nduggu collaari. Ngal hayrike Madina, ngal heɓaali ñaamoowo ngal. Jonnaaɗo o wi'a ko kaari ɓuri handude e maggal, haa ngal hewtiti ka goɗɗo goo, o wi'i, "Ndaaron ko Umar ɓuri handude e ngu teewu." O artirani busal ngal Seydina Umar bin Khattab. Yaafoɗon hara mi jalaali. Ɓay ko ko yurmi. Ndaaree no ñaamirten non. Hara no jalbi sal plein 14 heures. So a yii sayre goɗɗo, a sikkay ko tamoyoowo kulle. No woodi nokkooɓe sayre, so nokki haa gasi, Nelaaɗo ko maakinnoo ko yo ñaamir kolli tati. Ko ɗon cellal ngal woni. Biologiquement, ñaamirgol kolli ɗin ko ɗon cellal ngal woni. Faami? Ñaamirgol kolli ɗin sabu chauffage, température bani Adama on ko ɓuri wonde ka newre ɗo. Ko ɗum waɗi ndaarooɓe tension ɓen, ko newre nden jonnata kon sogonal ngal ga kon, ko ɗon ɓe watta. Kono ko ko woni ga kon woni ɓe anndinde niveau tension. Donc ñaamugol ga on ɓuri moƴƴude. Jooni en eggino e on sunna ɗo. Kono ay mo ko bano nokki sayre hakkundeji meɗen. So nokki nde, ko yo haamu nde kadi yo haamu. O tama nde o bugo o teɓɓito. Anndi mo moƴƴinde ay na piyowo basket. On ɗon hakkunde moɗon e Allah, on buganto goɗɗo kucunteewu, ñaamiroowo ittere mon e fiwota ñaami jeteeɗo aawo. Yani, ko ɗum he, ɗum no feeñi e men ka hoore laawi, no feeñi e men ka juulirdaaje, a wi'ay ɗo goɗɗo dire heƴe, wona, "Ano ala law." Mo yiɗa ono fiiji. Ka circulation, wallahi lazim. Wallahi. A ƴettay ɗo oto alma nanga laawol ngol ɗo hewtoygol tawa ngal siifaama ko ɓuri nokkeeli 10. Oto je ɗe fof no mari frein. Woɓɓe ɓen d'abord ko si ɓe yii otowal moƴƴal labangal ka hoore circulation ɓe fiida. Haa nokki ɗon, nde o woodata wiigol makko o nangi frein tawa o hewtingal. Faami, sa wattike ɗo lekke moƴƴo lagine ko problème. Si ko wano menen ustaas on kan, subhanallahi. Ede goɗɗo no jogii a paasol ustaas o, ko ɗon goɗɗo yetti mo, "E ustaas on heɓi wa ndu?" O ini ko menen noon ɓuri hanndude e ɗi. Menen ko avion men duwa jogaade. Min ɓe joginoo Mercedes 190, mo hiɗo nganndi konngol. 190 Mercedes. Miɗo yaha, mi hew goɗɗo hewtiɗam. "E, ustaas on heɓi Mercedes?" Kere men fodda e mum. Menen meɗen foddi mo be avion waɗi. Faami. Dole ke moƴƴo a waɗɗoto mo yimɓe haawo. Ñaametee si hawtaama, ko ɗawindiro. Senndoore, jonnuɗo, accu Guinée, ko e julɓe ara ka juulirde. Ara ka juulirde, jonna ɗo 1 million, wiya senndane e juulirdaaje ko na nde ɗo. Wiya senndane. Pottoɗa to, waɗa caméra de surveillance. Yiya no senndirte ɗo. Jooni 10 fotti janngi Alqur'aana, janngani goɗɗo Qur'aana. 1 million waalike ɗon, mo bee ko jelu. Wona 100 000, ko ɗo wiyetee haray ɓeyditane imam o 50 000, imam kam no jaɓude ngal teddungal yiite ɗon. Ɓeyde ɗo 50 000, yo Allah yurme, ɓooyina, moƴƴina battane Alhaji Ibrahima Nasrullah. Ko woɓɓe goo faaliraaka yi'ude ɓen mawɓe. Naameere Allah waɗi barke maɓɓe, eɓe wuuri, ɓe heɓi ɓiɗɗo wonɗo ceernoojo tan. A faami? Ɓe yiɗaaka few. Mawɓe woɓɓe ɓen ka liigi no geli, haala e koy. Haray ɓe adday plainte hoore mawɓe. Ta plainte on fof ko honɗum? Ɓe ukkii fayɓe ɓen e amen. Ɓe ukkii jamaa on e amen. Ko honno ɓe ukkiri ɓe maɓɓe? Ko nde senndoore. Mawɓe ɓen si boobo on no jooɗii ɗo, moko ba no jooɗii ɗo, on wii ko julɓe ɓen jeyi, si ɓe senndii ɓe fonnay fof. Ɓe ittoya noon ka jiifa maɓɓe, ɓe ɓeydina mawɗo on. Ɓay tun wiyaama ko julɓe ɓen o, ene ka eto muudo. Ñande goo ɓay ɓe joɗɗinaama ñaaweede ton, fonnu moko ba ɓe fayɓe, ɓe ini ka eto muudo. Ko kilo jelu mawɗo etante? Ɓe wi ko kilo 2 e feccere woni muudo on ɓen ka. Boobo jibinaaɗo nden ñande on ɓe. Ɓe wi ko kilo 2 e feccere. Ah, Allah ɓurdindinaali hakkunde mawɗo on e boobo on ka ittingol. E sennday noon jooni ɓurdindinen ka senndugol. Ɓe Alhaji Ibrahima an ko haala wi turondiɗaa, o kii koye pay koye yaami. Mawɓe ɓen no ɗo, eɓe julna Kosa ɗo. Kosa ɗo, Fass Kankare Cour. Si sifa ɓen ɗuuɗi e leydi ndi moƴƴay. Jooni ko ɗon senndetee, woɓɓe waɗanee 150 000, woɓɓe 200 000, woɓɓe wurin kala bante men ɗo ton senndooɓe ɓen taw ittay 200 000 waɗa ka jiifa. So fuɗɗo senndude. Mais yawno ɗo iftaru sa'imin, wallahi ka Ba Ousmane. Politicien ɓe ɓen ko yimɓe aduna, ɓen ko politique jokki. Ko ɗum ɓe woni yanganaade. Ko woni ɓay ko julɓe, ɓe huwondira e julɓe ɓen, hiɗen anndi ɗum. Ɓen ko politique jokki. Kono hiɓe yeɗɗi ka Islam, parce que ɓe yiɗi diina kan. Ɓe nodditi ɗon huntaari ɗon, gayna hunteede. Kamɓe koy ɓe anndaano ɗum, kono men regilno waɗnono ɗum. Mbuuɗi yaltina ɗo wiya koye sende, sendo won taw ƴetti taw mo kaɓɓi mo nangi taw watti ka jiifa noon si fuɗɗi sen. O ko geɓal an ngal ni. Ɓen ko jelu won ɗon. O wiya mi anndaa de. Ɓen noon watti ka jiifa ko anndaa e ɗon anndi ko on ɗon joddi jama on ko. Ɓe acci haa o gayni sendude, waawuɓe mo nangi mo, woɓɓe nangi juɗɗe ngal enen. Ɓe ƴawni ɗi, tawi jooni ko 2 millions wona sendeede. Kanko tun o ƴetti 200 000. Ko juɗɗe honɗum ɗi? Hey, ko noon wuurirɗe. Faami, ko noon wuurirɗe. Idan, ko jooni noon ko waylitugol ɗiɗo. Si a nani devoir julɗo on e communauté on, ko ɗi haani waylaade. Ɗi change o. Iwen ka sens négatif, arte ka positif. Mi maani nani en e nder toɓɓe wiyaade ɗe yewte fii ko julɗo on duwa communauté on kon, devoir makko on, aranun ɗum taw ko yo tottu taw waajibuhu tijaha diinihi. Ko diina ma kan taw moƴƴinta. Sabu si diina ma kan moƴƴiriima, ka diina ma kan moƴƴirma wo, a wonay moƴƴuɗo. Mo woni moƴƴuɗo, o moƴƴinay feere o alaa ka. Diina kan taw. Islahu din. Si diina kan moƴƴiriima, finde nden selli, jikku diina kan woni jikku diina. En tant que jikkuuji ɗin wonaali jikku Islam, ko wiyeten Islam, Islam kon, koko wiya, oya wi kon, c'est pas ce que nous disons de nos foi qui est important, mais c'est ce que cette foi fait de nous. Wonaa ko wiɗen kon ko en julɓe, en woni julɓe, ko en julɓe, en yetti Allah, wonaa ɗum de ɗaɓɓa. Ɓay en woni julɓe, ko honɗum wonɗen? Ahaa. Ɓay en wonii julɓe, ko hombo wonɗen? En wonii aaden moƴƴo, en wonii aaden nunɗuɗo, en wonii aaden yurmeteeɗo, en wonii aaden nafoowo, en wonii aaden mo lorrataa. Idan, haray ɗon ko wi'ɗen kon ko en julɓe, ɗon haray alhamdulillah. Ɓe holli wonde karamokooɓe tarbiya ɓen, ɓe wi'i, "Yabda'u awwalan bi wajibatihi ad-diniya." On tigi taw ka devoir d'un musulman vis-à-vis de sa communauté, wiyete wajibul muslim tijaha mujtama'ihi, awwalul wajibat alayhi ko wajibatuhu tijaha dinihi. Arande, waɗɗiiɗi mo ɗin taw, ko kon ko waɗɗii mo e baŋŋe diina makko kan taw. Jonnitugol Allah haqqe makko on, tawhiid on. Jonnita Nelaaɗo on haqqe mum on, ɗum woni haqqul ittiba, jokka ɓe ka diina. Jonnita kadi dewal ngal kadi haqqe maggal, totta ngal no ngal tottirtee non. Mo juuli julde bonde, o tooñii julde nden. Mo hoori korka bonka, o tooñii korka kan. Mo janngi Qur'aana janngin bonɗo, o tooñii Qur'aana on. Enen, si Qur'aana no marno ɗenngal ko ngal nde wowlira, haray no ɓe wirtaari buy, ɓe wirtayno buy doy. E woɓɓe organise wo fii toraare Allah, fii yo Allah ɓantu hoɗo kon janngugol Qur'aana. Patron jo men hoɗo ngon non, o waɗi 500 000 ka tumbere, ka fulbere. Qur'aanaare nden adda, wo senndugol. Mawɓe ga maaki, walline ɗon gaynoowo wo ƴetta. Min mawɓe on bonni programme on fop. Fop on bonni. Si mbuuɗi waalike, Qur'aana on senndaama, janngugol ngol dartintaake, on wi'i waawuɗo o yo ƴettu, on tawi Guinée fof no waawi. Ɗulle ko non woni, ɓe ƴetta tinna tinna mo ɓe ƴetti juzu jooɗoyi. Ɓe ni Oustaz ƴetti onon kadi, min o, min ko min dartinta taw janngooɓe. Sabu mo ɓe janngay ɗo binndi jeego taw mi annda o hunnanay juzu o, si o rewnanay yo janngo. A 500 000 no waali. Ini he, tefte wala tajassasu. Accee wiɗagol. Wiɗagol moƴƴa. Julɗo wiɗɗotaako julɗo. Ee, kono noon, Qur'aanaare nden ko bee nde janngiree bi tajwiidi de. Ceerno meɗen Imaamul Jazari ɓe maaki, "Al akhzu bit tajwidi hatmun wajibun, wa man la yujawwidu al Qur'ana asimun, li annahu bihi al ilaha anzala." Yo, janngirgol Qur'aanaare nden tajwiidi ko ko waɗɗii en de, ɗum no toɗɗii kala janngoowo. Yo anndu ka pooɗetee, yo anndu makharijal huruf, yo sellin janngin makko on so janngane. Sabu ko noon Allah jippiniri ɓe. Anzalahu Allahu ma'a tajwidihi. Ko ɗum woni wa rattilil Qur'ana tartilan. Ɓe lanndii Seydina Aliya ko woni firo rattilil Qur'ana tartilan. Ɓe maaki ko tajwidul hurufi wa ma'rifatul wuquf. Jonnitugol kalfe ɗen haqqe majje e anndugol darorɗe ɗen, no darortee non. Maa ko ɗum woni wa rattilil Qur'ana tartilan. Ceerno Samba Daakindi, ɓen ɗon ko Fuuta Jaloo ɗo ɓe jibinaa. Ɓe winndi deftere ɓe inni nde Kaɓorɗe. Ɓe maaki, pooɗir no pooɗiraa, wota pooɗir no pooɗirtaa. Ñuncor no ñuncortee, wota ñuncor no waawirɗaa. Urkin ka urkintee, sabu lasli on ko urkinande. Ɗum non jonnito halfere ɓe haqqe mayre, ko ɗum woni tottugol haqqe dewal. Faami? Ɓe winndi deftere ɓe nde Kaɓorɗe, ko nde deftere Imaamu Jamsuri, Tuhfatul Atfal, ko nden ɓe watti e Pulaar. Kala fannu janngeteeɗo hannde tawata defte mum hewti Afrik ga, mawɓe ɓen imma ɓe winnduno e Pulaar walla ɓe winnduno e Arab, Fuuta Jaloo ɗo. Ko ɗum waɗi wonaa en falju wi'en hari ganndal alaa Fuuta kono hari ɓe moƴƴi. Naa non wowlirtee. Ko ganndal hari no Fuuta Jaloo, ko ɗum si ɓe moƴƴunoo. Ganndal alaa hannde Fuuta, ko ɗum si bonɗe. Nana si ɓe faamu. Wi'ugol hari ganndal alaa Fuuta kono ɓe moƴƴunoo, a anndaa. Ƴettu defte Ceerno Samba Ɓuri Yaha en. Ɓuri Yaha, Ɓuri Yaha, Ɓuri Yaha. Ƴetta defte Ceerno Samba Mombeya ndaara. Ƴetta Ceerno Isaaqa Dongol ko winndi. Ƴetta defte wano Ceerno Ali Ɓuuɓ en e wano Ceerno Saabu mo Dalen en. Ƴetta Ceerno Ibrahima Ndaama en. Haa e sakkitiiɓe ɓe ngano Ceerno Ali Ɓuuɓ en ndiya ndaare defte maɓɓe ɗen. Tawa hiɓe marno ganndal. Kono est-ce que ɗen gannde ɗe ɓen joginoo no ka men hannde? Hannde jooni, jooni ko heddii ka meɗen ko karamaat tedduɗe. Hay si ɗe ton, sifa ɗe yaalaa ton. Ko ɗum waɗi bidiyaaji ɗin no jaalii haa, majjereeji ɗin no jaalii haa. Gooto waawataa yeddude ɗum. Mo yeddii ɗum e naɓa mo tun e luumo goo e luumooji Fuuta. Darnen mo ka juuletee o yiya no juulee. D'abord, si tummbondiraama ka men juulugol taw, wano ñande alluuje walla tuppal, walla ballal ka gese, a nanay ɓe na salligiiɗo o yo julnoye. Ka, salligiiɗo o ko yo julnoye, ko honɗum firi? Ko julnuɗo on tun salligi. Man salla bi gayri wudu'in amidan, faman huwa? Kafirun. Ka, Akhdari wi kala tewiiɗo juuli salligaaki, ko keefeero. Ka, o yeddi Allah. Li anna al wudu'a ma'mur min Allah jalla wa ala. Yani salligi, ko yamiraa ɗum immorde ka Allah. Mo juuli salligaaki, o yeddi Qur'aana, o yeddi Allah, o fenni Qur'aana. On yiyay no juuliree non. Ajiib. Ɓornateeriiji rewɓe ɓen no holli wonde ganndal ngal majjiino huuwondire. Yimɓe ɓen wi'a goɗɗo du'ane en ɗo ina, "Allahumma inni as'aluka aljannata." Min tun mi torike ma aljanna. Allah naadan aljanna. "Allahumma ighfirli," yaafalan. Ɓeya no inna amiina. On wi'oya yo du'ano mo du'anaade hoore makko. Hiɗon amminde. On ɗon amminde. O waɗaali ko wi'i ɗon ko, ko on ɗon amminde. Ko ɓay o anndaa, on anndaa. Anndi o anndaa, onon kadi on anndaa. Ma goɗɗo e du'ane en ɗo jannga Qul huwallahu e Ayatal Kursi, jama on ammina. Hay salatu ala nabi wonaa du'a men enen. Si goɗɗo wi'aama yo du'ano en, o janngi salatu ala nabi, ko Nelaaɗo woni du'anaade, haanaaɓe du'aneede, hannduɓe e du'aneede, moƴƴuki kadi no woodi e du'aniiɓe ɓe kadi. Kono haray a du'anaaki jama on. Est-ce que Allahumma salli ala Muhammadin, jama on no nder ton? Ko Nelaaɗo wonɗaa du'anaade. Donc, ko yaa du'ano ɓe, du'anoɗaa jama on, woodaaɓe e ɓe woodaaka, fewndiiɓe e aroyooɓe. Kono ɓay honto, on tigi senndiraa damir. O anndaa ko wiyetee pronom. O anndaa ko wiyetee singulier e pluriel.